ɓaawo giidal be ardiiɗo lesdi China Mustashi Jinping yende Salasa, ardiiɗo lesdi Najeriya Bola Ahmed Tinubu laatiiɗo na ardiiɗo lesdi Najeriya be ardiiɗo dental kawral ardiiɓe lesɗe hirna Afirka wato ECOWAS tan, haa be ardiiɗo samɗiniiɗo haa nahiyaare Afirka fuu waɗi giidal be Prime Minister China Mr. Li Qiang. haa Tinubu man ewni sattingo famral be kawtal hoore hakkunde lesdi China be lesɗe Afrika man fuu. I'm happy that the strategic partnership mi seyi dow kawtal hoore be famral kesal ngal en kaɓɓidi bo en totini hakkunde meɗen dow darnde am ardiɗo lesdi Nigeria be ardiɗo ECOWAS. Mi seyi dow kawtal hoore be famral kesal ngal en kaɓɓidi bo en totini hakkunde meɗen ngal en tabitini bo nafoowal ummatore meɗen on en fuu. Gallure Afrika ɗum gallure on marnde barkaaji ɗuɗɗi. En naftira be barkaaji ɗin haa waddango ummatore meɗen jaynitaare. Nden Tinubu mani bote ko kawral lesɗe Afrika be China wato Forum on China and Africa Cooperation FOCAC waddani lesɗe Afrika be lesdi China hedi kuuɗe weltinoje ngendam ummatore galluje ɗen ɗiɗi fuu. Tinubu yehi China on ngam humpitiggo hawrinde FOCAC jenayabre. Haa ragare Tinubu yetti gomnati be ummatore lesdi China dow jaɓɓama mangu nguɓe jaɓɓiri mo be tokkal mako haa lesdi China. Iga Abuja, Umar Aliyu, Code Radio International be TV.